بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Caggal yettude Allah e Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, nde ɗo winndannde nde mbaɗɗeten ɗo kadi ko feewtude e Lislaam. Hannde no aduna o wayi heewde jiiɓayru ni, ko ɗum woni ko njiɗɗen memde heen seeɗa, haa e no bonni innde Lislaam. Majjaani en ko yahata hannde e journaluuji, ko njiyeten e média he, ko haalete e affaire Lislaam. E ɓeydu siftinirde en konnguɗi ko Allah wi en, so tawi dillere waɗi, yo en ngartu e Lislaam meɗen, ngarten e goonga meɗen. Kala ko luural addi luural e hakkunde meɗen e ɓe en njiida fimde, ɓe en njiida alhaali, yo en nduttu, enen yo en nduttu e Allah. Hono aayo o wiyata ni, "Wa idha tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah." En ndutten ɗum e Allah e Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. En njii noon heewɓe no coomi e innde Lislaam, no njaha no bonna innde Lislaam haa hannde. Aɗa ɗeɓa hirsirde wonde juulɗo sabu jikkuuji maɓɓe ɗi no mbayi ni. Ko siftinirde en tan, wota en kirsu noon wonde juulɓe sabu jikkuuji maɓɓe ɗi, wota en cuuɗoro Islaam meɗen sabu jikkuuji maɓɓe ɗi. So en mbaɗii noon tan, ɓe keɓii sagooji maɓɓe. Ene woni jikkuuji meɗen ko jikkuuji Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. So a jogiima jikku moƴƴo, jaraani kaɗa suuɗo, sabu kamɓe on ko ɓe ƴeewata ko, ɓe ƴeewata ko jikku mo moƴƴaani ɓe njagga. Wa amma so tawi ko jikku ko moƴƴo tan, jaraani ko eɓe ngabbo ma. Ɗum noon rutto tan e jikkuuji ɗi Lislaam yamirma ɗi, keddoɗaa e ɗiin, mbaasa heɗaade ɓe kamɓe ko ɓe kaalata e ko ɓe mbaɗata, mbaasa yeeɓde ɓe, mbaasa yoneede ɓe, mbaasa yeeɓde ɓe kamɓe e ko ɓe ngoni e dow muɗum ko, keddoɗaa e ko ngonɗaa ko. Enen noon, alhamdulillahi rabbil alamina, so mi wii enen noon ko enen Afrik hirnaange naaɓe haa teeŋti noon, enen Haalpulaar en, tawɗen ko diine yaafondiral, tawɗen ko Lislaam suufiyankaagal, ko heen njibinaɗen, ko heen mawnuɗen, tawduɗen ɗum e mawɓe meɗen. Ko tawduɗen e mawɓe meɗen ko noon ene selli, sabu sellata tan arɓe hanki hannde, jibinaaɓe hanki eno ngara eno bonnana en ko mawɓe meɗen en ngaddani en, te duuɓi 200 ma walla e ko fawi e ɓen, te eɗen tawi ɓe heen. Waawata wonde ɗiɗo duuɓi 200 fof tawa ganndo jibinaaka e maɓɓe, baawɗo fewnitde ɓe e ko ɓe ngoni ko. Kadi aan tan e haqqille ma, so a miijiima ɗum, jaraani kaɗa fawne hadis walla ɗum ɗo ni, a anndat ko ɓe ngoni ko, ko e dow goonga. Ɗum noon, tinnoɗen, nduttoɗen e ko ngonnoɗen ko. Ngannden ko ɓe ngaddani en ko eno selli, eno fawa e deftere, eno fawa e sunna Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Ngannden ko ɓe mbiyata en bidaa, ɓe mbiya en shirku ko, ko gootel e ɗiɗi, ma woni ɓe nganndaa hoko wiyete bidaa, walla ɓe nganndaa holko wiyete shirku, walla alaa e ɓe nganndi ko eɓe mbonna tan. Ko gootel e ɗee ɗo ɗiɗi wonata. Ɗum noon wata njaɓen ɓe mbonnana en. Sabu neɗɗo aɗa wiya ko bidaa, a anndaa ko konngol bidaa ngol holko ngol firti. To banngal lugha, a anndaa ko ngol firti. To banngal sharia, ko sharia wiyata bidaa, a anndaa ko firti. Walla alaa ko a tayoto. Ɗum noon wadde njubben seeɗa e holko wiyetee bidaa. Bidaa to banngal lugha ko fuɗɗugol huunde. Ni foti, eno raɓɓiɗi, eno faamni. Wa amma to banngal sharia ko rewirde Allah huunde nde sharia yamiraani. So tawi sharia no yamiri huunde nde, ndeen so a waɗii nde, nde wonaa bidaa. Alhamdulillahi rabbil alamin, astaghfirullah, la ilaha illallah, e salatu ala nabi. Ko huunde mashru, ko huunde mashru, ɗum wonaa huunde nde pefindiɗen tan, ngadduɗen en pawaani ɗum kitaab e sunna, alaa. Fawaa ko e sunna Nelaaɗo Allah e dow yamiroore Allah kadi. Ko Allah kadi yamiri. Wonaa wonde tan eno moƴƴi e men yen mbaɗ, alaa, ko Allah yamiri. Sabu sa ƴeewi tan e dow yeru tan, hono laawol Cheikhna Ahmad Tijani tan, ko ngol ɓurɗen anndude ngol. Geɗe tati tan ngoni e maggol. Ko salatu ala nabi, e la ilaha illallah, e istighfar. Istighfar, enen fof en njii Qur'aana o fof ko istighfar woni heen. Kala annabi garɗo wi'i yimɓe muɗum ɓe, "Istaghfiru rabbakum, istaghfiru rabbakum," gasata e Qur'aana he, "Innahu hamidun majidun, innahu," nata haa heewi, gasata. Nelaaɗo Allah sakiti wi'eede noon, On nde wiya noon, wiya ko "Istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffaran yursilis samaa aleykum midraran." Ayi, kamɓe fof kadi ɓe njamira, ɓe kaalda ko e sigatul amri, ɗum woni yamirde. Ko Allah yamiri yo en mbaɗ. Wonaa alaa ene moƴƴi, alaa, ko o yamiri en yo en mbaɗ. Ɗum noon, en nganndi istighfar ko huunde mashru, ko huunde nde sharia yamiri. Refti heen ko salatu ala nabi, salatu ala nabi kadi ko yamiroore, sabu Allah wi ko, "Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, ya ayyuha alladhina amanu sallu alayhi," ay, "sallu alayhi wa sallimu taslima." Kadi ari ko e yamiroore. Allah, ay, o fuɗɗori ko to hoore makko to, kanko Allah e Nelaaɗo e maleykaaji makko ɗi, eɓe njuula e Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Onon e juulɓe, njuulee e Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Ay, o wi ko njuulee, o wiyaani ene moƴƴi, alaa, ko njuulee. Ay, kadi ari ko e yamiroore. La ilaha illallah, ɗum kam en kaalata haala muɗum ni. Sabu Qur'an o fof ko la ilaha illallah. Neɗɗo kadi sellanta ɗum wonde e l'islam ɗoon ɗo a wiyaani ashhadu an la ilaha illallah. E taw jiida e hadiseeje ko Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam wi, "An ma utituhu ana, afdalu ma utituhu ana wan nabiyuna qabli, la ilaha illallah." Ko ɓuri moƴƴude ko mbiyaami min, njamiraami min Nelaaɗo, min e annabaaɓe idii kam ɓe fof ko konngol la ilaha illallah. Jooni noon, ɗiɗo konnguɗi tati, holno neɗɗo waawirta wiyde ko ɗi karmuɗi, ko ɗi shirku? Etee noon kadi kaaloowo ɗum ɗo, ene anndi Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam o wi, so a wii musiɗɗo hono maaɗa ka keefeero, gooto e mooɗon ruttodiima e keeferaagal ngal. Ma woni kanko on o woni keefeero, kanko biiɗo ma ka keefeero o, walla aan taw ka keefeero. Ɗum noon, wal iyaazu billah, yo Allah suur en e ɗum, yo Allah reen en e ɗum. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Haa winndannde wonde ene famɗi, kono noon ene faamni, ene raɓɓiɗi. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu aleykum wa rahmatullah.